ko toli men ko pas jangen ko hala men ga hande der gandal biologingal e yewtay do mbadi fi jindugo di yanan e der bandu dum ko honno yi yanan jindirta e bandu dum ko hala franci l'appareil circulatoire ko honum firi mbadi jindugol di yanan e der bandu dum woko yettugol dangi ya wondudan e oxygen ko bernde naba jindina e bandu dum fop fiyo tere den hebu yi yan modyan labudan hawawa darade e ngurdan yetta kadi kala ko tere den hawki imorde dangi yam bondan dangi yam mardan gaz carbonique artira dan ko bernde bernde den kadi yetta dan naba ko jope na loto don artira dan ko bernde harada labi jindina gadi e bandu non ko du woni ko firim baadi jindugo di yandan e der bandu non wonu fiyo i yandan jindo e bandu non ko tere honde wallata i yandan handan jindo e bandu non woko bernde den dadi din e gudje den en andi hore fi jindugo di yandan e bandu non fop ko bernde den jono yide yewde do fi bernde honno de wayi ko honno kani de warrata ha gi yandan jinde bandu dum joni bernde ne don hino fecci pecce didi sengo ko nyamo e sengo ko nano feccere be hino mari kadi pecce didi hino fecci nowru e redu hide yewtude do fi dadi ne don ko honno dadi di wayi bandu ne don hino mari dadi fecci di pecce didi dadi go no ko sengo nyamo dadi go no ko sengo nano wonirde din ko sengo nano ido ko artere wiete ido e ido ko bodeje yidi ido hino iwi ko bernde yehi jinde bandu dum fop jindi e tere den fop ko dido woni ko nabata yi yanan jindina e bandu dum fop ittata dan ko bernde nabadan e tere den fop dim buleji do ido no ko sengo nyamu bernde ido ko ven wiete ido hino iwi ko tereton ari ko bernde jono golle maji ko ittugol yi yanan ko tere artira ko bernde arterji do e ven jidin dadi bodeji din e dadi buleji din hidi fallondiri madu wi hidi jokkondiri e der bandu dum fop ari fotti ko capillaireji kap wo golle de do guje kadi ko hondum o yido ko do dadi buleji din e dadi bodeji din woni ko fotti ko yiltindirgol yi yeden didi ko do dan yi yam jokkudan dadi bodeji din yi yam ardudan dan ko arter wondudan e oxygen arata nata e tere den fiyo tere de waw goddude kala kadi ko tere den hawki imorde dan di ja wondan e gaz carbonique dan don kadi hokka ven jidin ya ko bernde ko toli mon ko pas jangen ko hala men ga hande der gandal biologi ngal hide yewtude do ko honno bernde den jindinirta jiyan neddo e der bandu dum fop ko hono bernde warrata non joni ha jiyan dan jinda e der bandu dum fop jonde fuddorade do ko capillaireji si jiyede didi yiltondiri do dan jiyan tunu dan dan jokka ven didi dan ara dan natira ko nowru sengo nyamo si dan natiri ko nowru sengo nyamuru don dan cippo no don bafu uttoto ko dan cippo da yaha ko redu ko sengo nyamuru redu sengo nyamuru kadi piddo i yanna yalta don dan ara ko jope e ngandi ko jope do si neddo fofi ko ko jope do neddo hendoto oxygen a jonon o oxygen ardo dan si neddo fofi neddo poda oxygen o oxygen nardo don ko jope wara ko di yan i yanan kala ko wonde gas carbonique kadi don jokka tete kidi yaltoya neddo fofi tan don jonno si dan ari do kadi dan hendike oxygen dan jonni o gas carbonique yalto do si neddo fofi tenon dan sela dan jokka dadi
tugi din ko jope yeyi ko bernde hara ko ko sengo nano dan jokka din non dan ara ko noru sengo nanuru du noru sengo nanuru don kadi piddo dan da yaha lei dan ila da yaha ko redu rendu kadi piddo dan dan jokka awrti do si dan ari ko awrdo jonon dan sako e der arte din fop da yaha ko tere be inna no wodi e der appareil circulatoire ender mbadi jindugol ijana ender bandu wodi jindale didi jindande tosokere e jindande njandunde don jindande tosokere den kondu firi ko si ijandan da iwi ko berde do ko sengo nyamo da yeyi ko jope da hebi oxygen dan artiko jope ko sengo nanu ko do woni jindande tosokere ijande jindande njanere iyande ko honde ko si iyanda ewi ko sengo nano berde yehi jindoyi e der bandunu fop artoyi ko berde ko do woni jindande njanere iyande